كدي من جوري ماما كدي من ميت من ماما راجمان راجي فوق بريزا انترناسونال من تلميني سنغالنا بفوق بقوة الحمد لله من تلميني بندرا بيوان بيكون بيوان في ما بيتم الله yun non na ngon tan ko yewtere men na de aljuma nja ci wadan tan doni ko fuddi de o yewtere de kam ko yi ko do mok ko so Allah jibi inshallah baale ko fil micro ji di tan baale hettaani so Allah jibi inshallah ha yeto so yi micro ji ngi ci sama kala yem ci ji so nam dal wala ko ina be de ko wa wate parti so wi de jom inshallah Mamadou Karim la micro ma o din tebuti bi ndiap da en beta micro woni ko do badra be jaa ko wadan bangi micro ji di hay so tay video mum ma ketta tadi kongol putta ne micro o tan na bet jewse en bawre on law micro ko hay to ko ko fi dan na kewel ne wi dini ene hebi bonu de jewse jaa fu de no ran ne so na jaara bismillah aljuma nam tigi cerno haruna momo diallo eden na du toye iliman ton nay tigi ridi koy makko fa den a hande eden timi do do ci jimre makko ndaw ci buri kadi 40 en jun juno cerna mo muktar jimre be hol kayre e holno bi dal yimre le mbim dum ko fifa leñu bi den non leñu fonde kinata wande e magul leñu fonde kinata welende magul leñu fonde kinata metede magul e kala no heeli ngol humdi e magul ngol leñul fulbe ngeeda e magol mbaada e magol kono dadol lekki e magol nganda awana at e magol sabu ca ta sa ngi tabi e magol soko wilti wiltar ko pam e magol kuni dadol e magol soko pa mandere leedi e magol songol mayani ma patini e magol ngendi yanke ko tafranaade ngol e makol ta a fondata juude e koyde ma e makol njoodana mbiya Allah ko majje e makol kono majjere Allah nde e makol ɗum farbi ko e nayde jogiɗa e makol ɓernde ma e makol koyngal e junngo ma e makol dokka kadi doole ñiɓal ma e makol so a haaɗi ɗiɗo e makol ko an woni joɓiɗo fittandu makol ko ɗemngal woni nene e makol ngal mel wiyaama fulaago e makkol so a ƴeewi fulɓi fof ne e makkol no sirmodiri no callalla ni e makkol kono faamen ko demngal woni neene e makkol so a darinima ɓamtaare ma e makkol tedda cuuroɗa e makkol so a yeebima haaji fii fof tawde makkol koya e yeeso fasiraaɓe makkol gasanti leñol Allah jarama jarama ceerno Amadou Moustar wanne e yewtere maɗa hewɓe fayiɗe walla jimol ngol ɗum jimol ngol ngannduɗa ko jimol beño joni joni o ha hannde mbiɗen ken jokkoɓe golle eɗen jaada kadi ha hande waktu o eɗen jaada e bertal ngal so tawi won jogiiɓe kadi hen miijo ha hannde eɗen nganndinande kono yewtere meɗen adanɗunoji tan ken jokkiroɓe noon golle kono joni joni o ceerno Amadou Moustar holko tagi jimgal ngol ɗo jimol leñol eyyi leñol sa ƴeewi andi leñol sa nani leñol tan ko dental yimɓe ne mbawi jiiɗi ɗemngal taw ndentaani donc wat kem ndentaani foti leñolngol waawa ɓamtaade ele sagre den tan reme yimɓe ɓe ndenta e jaɓɓe leñol ngol foti jaggir ɗum ni jagga ɗemngal foti jaggir ɗum ni sa nani leñol tan ɗemngal ngal ɗemngal alaa foti leñol ngol woodaani donc ale sabu noon ɗen ene fof yo jogiɗen pulaar ale sagi ene fof ndenten jangen ɗemngal jaggen fof ɗum jaggoni jabtini aadaji men neccataji men fof ndarten heen ngam suuri yimɓe sabu no yiɗirmi hannde yimɓe doole heen ko ceri ɓe hankadi kalgalla jiiɗa fof yima pourtamin tanon hal pulaar pourtamin toko ɗum ɗo noon ɓamtani leñol ngol eyi tawi taani woni hal pulaar moƴƴani wona hal pulaar eyi machallah noon tigi jojino ceerno Amadou Moustar wala ken jokkoɓe goo eɗen jaada kadi e sahaa o e jaman o ngam yewtude dental ngal e min sibirenno ngoo e ngawtude ɗum kadi e ɓamtaare renndo meɗen e nokku meɗen dem renndo waawa ɓamtaade tawre demngal muɗum jeri taki demiol waawa ɓamtaade ɗoon ɗo annda ko di annda kadi ɗo no foti darraade ɗum annda no jerdi sirti ɗum wadde kadi sigi liggi eɗen nganndi demngal koye ɓamtaare leñol wadde demngal
jom mbani jom jolo cerno amadou sar kon yimre meden be jim baato yene nde mbaw na ta di 40 bandirabe be kadi ha be to do ko wondo ko yimre men witende koddi koddi do jurum derma suba ko fo fini o juruma e kala saha wayettoma so a famu arsal min ma nyaago al kellama ko diidu kala ko dañi heen o rokkuma so ala kadi dum o ñamluma kala haaju makko o mo holluma hay nguuru makko o fecce dum ema tawala mo haada dum so wona ema te dungal ruto hakkunde makko ema ñande barmi hippi galle ma taw jaynga kubbani ruma la ala kocce digi e lamdama ina rendi seerani ruma ay sugaaɓe ɓe ceetani ruma so atenu yi faw leggal dow waari ma ngannda ɗum famdataaɗo ma kanko ni ɗum diwtanani mo dow ma ko diiɗo ma so en fini yo rende ma muñitaa so tawi ko ustaade ɗo ma so a tooñaama o jimgo o walluma so a toon ɗum o haalan ma hade gollal o diisno ma so tawi aɗa golla gollirde terde ma ngam moƴƴinde koddiigu ma lahal yeeso yo finñin mbellame ma yeewtu laɓɓin ɓernde ma e kala yiddi o fasno ma so mo suddino o weltin ma taw hay indi famdataaro ma ngesa makko bonii sabdi ma ngam koddigal o yaafo ma boniraaɗo mun njaafoɗaa ngam jewdi wonaa ceemdi ma ɓesnguji mono mbaddi fof ko sukaaɓe ma sifaaŋiiji e ɗemngal ma ko jiiɗo ina taato e ma jam duttu taw leelaaniɗo ma ini tiiɗi kos koddiigu ma saba koddiiɗo jiidaaɗo ma koddigal wata bon e yonto ma saba bonaani e mawɓe adiiɓe ma reento kala ko ina wettuma koto gollu ɗum koddiiɗo ma ngannda ma yoɓe golle ma hay sinno moƴƴaani e ma hagge yaafongo o yaafo ma newnomo o newan ma reento ñoore moƴƴaani e ma baasal ko waasa yimɓe wayɓino ma katande i leñol aljumaani ɓida la jarama jarama ceerno Amadou Moustar Wan golle maɗa jooɗi peewi kadi haala kalde tawno a laaɓiɗi ko sugani eɗen ñaago Allah moƴƴere yo Allah naw ɗum yeeso ɓeyda kadi semmbe heɓa walla haa jooni jooni he ma tan no jokkirten ton ɓe tawno sahaa o nana yaha omo yirlo o daraaki tawo arnoma mandu ko onon keede fo gol so tawi on dañii toon namdiiɓe kommuɗi walla jiɗɓe wattude heen hunde yoɓe ngandu gollal ngal ko gam gollal denndal ngal no ngoowno ɗen wattude ɗe no ngoowno wadde kala sahaa koɓe wonɗo golle ɗe ɗum noon ceerno Amadou Moustar jokken eɗen ɗo yimre men ɗe ɗo ko Fouto Baylido hanki e ndeer reedu Fouta e Coumbare ko ɓenndiyankooɓe deriinooɓe tawiiɓe e ndeer reedu Fouta ndimaago kom ɓe galɗiyannooɓe kala kiddinooɓe ko ɓe ñoortannooɓe enndam maɓɓe ko ɓe jokkatnooɓe ko diigo maɓɓe ko ɓe moƴƴinannooɓe yiɗde maɓɓe ko ɓe sabbitinannooɓe kala ko alaa e diine l'islam ko ɓe salatonooɓe yoman imaane en Allah ɓumɗinnooɓe ñaagotanooɓe Allah jaabantenooɓe ngam ɓerɗe e deeɗi ɓe ngona tunminannooɓe suddiiɓe waɗɗu mumen ko ɗoftinooɓe ɓiɓɓe maɓɓe ko ɓe nehatnooɓe cippoo les maɓɓe ngam ɗiiɓe jeɗi alfacce tannooɓe hanki e ndeer reedo Fouta e Coumbare liseere ɓe jamma ko jannginannooɓe moddaaji e baydaaji ko yaynatanooɓe e daaɗe jamma sanndaaji ko dursittanooɓe defte alluuji ko ɓe nantinnooɓe hankiɗi kala sarii ko e l'islam ɗumninooɓe hanki e ndeer reedo Fouta e Coumbare toɓo e ilam ko ɓe dañatnooɓe yeeri e waalo ko ɓe remannooɓe fodde e gawri ko ɓe jaawannooɓe aynaaɓe birooɓe hebbinannooɓe awooɓe fetoo e feccoo ko ɓe jaggannooɓe hay waañooɓe poñji ko warannooɓe kala fonna mbaarude henki ko ɓe dañatnooɓe wute henki jabbindirnooɓe ɗo gootel ñaamdantanooɓe kala bonanndeeji e Allah moolatanooɓe reedo Fouta henki ine ɓeenoo Allah ɓe dingiri henki ko ɓe hirtannooɓe ngam nguurtinde pinal maɓɓe ko ɓe jellitannooɓe
cindi e daari ko be siftannoɓe pulaar e pulereeji ko ɓe wurtinannooɓe aɓe jannga pulaar ɓe ngona winndannooɓe e fina tawa fulɓi ko ɓe nantinooɓe hanki e ndeer reedu Fouta e Coumbar celli e maaji ceali maaji ɓe jokkondirnooɗe heen taa Allah jinno e yaɓannooɓe ɗum ko hanki e ndeer reedu Fouta e Coumbar Fouta hannde so mi ƴeewii ko jibnaa hannde e reedu Fouta ɓen am ƴeefa haa mi wiimo ta ngam hataade fina tawa fulɓe e reedu Fouta ori pinal fulɓe yo nguurtetami hesaabu ngu waylaani joote e reedu Fouta so wonaa teɓɓere ko man pinnaagal ene tuddiine e reedu Fouta mo mawu e to kufnaako e reedu Fouta ndimaa ko setti ngam jam ko heewii e reedu Fouta dañal setti yilotooɓe ɗii e reedu Fouta e Fouta hannde konngol ko e ɓe ɗemde e ñiiƴi ɗaneeje e reedu Fouta yiɗi bonnaaji wii e reedu Fouta e ndam reenaaka ko diigeno gonnaa e reedu Fouta rufooɓe ƴiiƴi e wujjooɓe ko faarnatotooɓe e reedu Fouta e Fouta hannde rewɓe ko hirndooɓe de melaa koo mbaala e reedu Fouta haa teenti e kon cukkon cofiri kon ñaɓɓe e reedu Fouta goomi e lette MFB ɓe elle booɗi e reedu Fouta jeenndalala hakkude maɓɓe ko gootum e reedu Fouta ine maɓɓe ni manndilooɓe njewwine e reedu Fouta ko jiidaa e guri ɓalli baylaaɗi e reedu Fouta saɓataaɓe peccima yoko heen ɗaynaama e reedu Fouta duybinooɓe ɗaarooɓe njaada e keneeli e reedu Fouta sabu ɗe njarmeeje uufooɓe cuurki e reedu Fouta e Fouta hannde taw darnde mumen ko jam faade kirtal nokkuuji mumen e reedu Fouta sabu yiɗde jawɗi e dañal mumen e reedu Fouta e Fouta hannde ɓe maɓɓe yaɓɓooɓe hono mumen e reedu Fouta sabu nafooje keeriiɗe yinneede ɗumen e reedu Fouta jere ɓe ardiima hannde yiɗde e reedu Fouta e Fouta hannde ɗe geɗe kadi kumminiiɗe doolude reedu Fouta yo Allah bajjo kala gannda ittan en ɗum e reedu Fouta addanti leñol Aljuma Ndiaye Aljuma Ndiaye Aljuma Ndiaye ceerno Harouna eeyi Allah jaaraama jaaraama tanaama Mokhtar kañum ne en calmini ɗum en njuurnii en njuuriima ɗum kadi en mbeltanimaamu mum eɗen bismoo ɗoo tan hono banii meeɗen debbo hono Fatimata Sy gonɗo toon ɗo Sénégal en calminii mu en njuurimaamu mum kadi en bismimaamu mum e radio coprie ko international hannde kanko foti wonde koɗo meeɗen koɗo yewtanteen hono alhaaji indépendant Sénégal holno heɓra e hol dewdewe no hol dew deweji indépendant Sénégal rewi haa yettiɗo heen so Allah jaɓii kanko foti yewtande en ɗum woni toon koye ONG gonno wiye ISE fodi duuɓi ma won duuɓi capanɗe joyi ONG o ine wuuri no feewi no feewi no feewi koye ONG he ko heen ko woni ko neɗɗo keɓtinaaɗo neɗɗo ganndaaɗo no feewi no feewi no feewi no feewi toon ɗo Sénégal e caggal leyɗeele fof o salminaamo juuraama kadi eɗen mbiyamo bisimilla makko e radio coupe ko international jooni so miɗi joomiraaji inchallah aljumama bisimilla noon tigi ceerno Harouna Mamadou Diallo en njii innde makko e bismaango makko e ndeer ayaawo meeɗen kanko sohna Fatimata Sy caɗeele seeɗa tan ko yetteede Sy kono ɗum fof e waade noon en njuuriimo juurgal gonngal e ayaawo meeɗen gonngal ɗon ngal nde tawno eɗen ngannduɗo ko kanko e foti arde yeewtirde e meeɗen ko ɗum tagi mbaɗanɗen mo waare ñebbe ɗo wuurnoo tafɗen ɗum kaɓɓuɗen ɗum haa biiji nannguɗen en njuurimo en bismorimaamo ɗum kanko e denndaangal banndiraaɓe jaatjaatɓe siisiiɓe e joɓ joɓɓe e wonɓe e ayaawo meeɗen ngoo e denndaangal banndiraaɓe renndaaɓe nguurndam wuurdaaɓe ɓee en teddiniri ɗum hay ceerno Yaya Dia e Aissata Saydou e Aissa Niang e denndaangal banndiraaɓe wonɓe e ayaawo ɓe en teddiniriiɓe tigi rigi ayaawo feeñgo toon ngoo yo ɓe nganndu ko wutte maɓɓe ko neldata maɓɓe ko juurgal maɓɓe jooni jooni o so tawii kanko sohnaajo o omo heɓii omo pari caɗeele ngalaa ko eɗen denndi golle ɗee eɗen mbaawi waɗde ɗum gojiile sono wayi kadi omo jokka heblaade tan ndumtoɗen kadi e ceerno mawɗo o haa hannde o jokkana en golle kadi basi fof alaa e ɗum no feewndi firi fof ko noon ceerno Harouna Mamadou aljuma Ndiaye Allah dama jaaraama hono no mbiruno ɗen ni tan nde wonnoo so an so yewtere nde gecci jooni ko no katalde leñol foti eeyi Harouna Harouna ewa jaafoɗon dey oɗo banndiraaɗo debbo ko nganndiyanke mawɗo kadi ko dariiɗo ɓooyde liggaade e ligganaade